bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV kono kadi ne ko amtuɓe yebde yewtere mon wiyetede holmbo woni an. En calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsat Coumba Hamme ha yetti omo ganduɗa ko Tata Leyla Diath ha yetti ɓen ɓe ganduɗa ko heɗɓe caggal men ina mbaɗa feere ha jeeɗen tuggude Samba Diop ha yetti omo ganduɗa ko Ndeye Fatouma Sali Amadou Touré e omo ganduɗa ko Thiat Wala walla mbiyen Signe Mansour kono tan tongode men capanɗe jeetati en calmini kadi ni tuggude galle Cheikh Omarul Foutiyou ha yetti galle Alhaji Malick Sy ha yetti galle Cheikh Ahmadou Bamba Limamoulaye nana Yoff kono Boukounta nana Ndiassane galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass kono en gaccani galle omo ganduɗa ko Ceerno Sidi Modi Sy galle Ceerno Mouhamadou Samas galle Ceerno Aliou Thiam cewguel joom dalilu Pulaar wi haala waɗi ko tati waɗi ko kaalowo e haalanteɓe eɗo haalote eɗen bismiɗo hoɓɓe tedduɓe omo ganduɗa ko biyeteɗo Adama Samba jeyaɗo ɗo Gurel Saydou Doro toon to Ferla walla namen mo Mbaala walla hande ni namen mo ɗon to Soogue Dindeji nokku Ceerno Aliou Thiam cewguel joom dalilu woni ba Adama kono kadi eɗen bismiɗo ɓiɗɗo e Farba Salli yo geno moƴƴi makko embo wiye Digui Seck embo jaa toon to wiyete Horka Ƴere ene wiye Birom Digui walla wiye Jamɗe Sule Ndiaye walla wiye Daara Koli walla wiye Gelleji Birom ko ɓe tigui goni hoɓɓe men haade men woɗɗoyde yewtere ma en jewtu ɗanngal kono kadi ma en jewtu ko duysanno ɗanngal woni naalankagal en calmini bandiraɓe fof en mbatta joni joni so wona tottuɗo mo ganduɗa ko ba Adama o salmodira e yeɓoɓe aya hawɓe Piindi TV assalamu aleykum. Maaleykum salam Mody mi salmitima on salmitima neɗɗo fof keɗotoɗo Piindi TV min mbiyetemi ko Adama Demba Sambari jaami Kurel Saydou eyyi kono ko Wourossogui e ɗanno toon ko France wallahi ɗum noon caggal nde calmitiɗa en jawtati debbo gawlo ɓiɗɗo e Farba Salli assalamu aleykum Digui Seck. Waaleykum salam baba Mody salminama juurama ko Digui Abdoul Seck to Gelleji Birom Demba Dogo Digui Abdoul Jubbol Diaw Samba Diogu Yaali Bubboje salmini bandiraɓe fof kono noon wonko min il faut ko wuula seeɗa gawlo ina waɗi ne jaɓɓortono hoɓɓe surtout gawlo e pullo so kuccidiri ne woodi tigui yo ar wonde kayo ye wondake yo ñiwa wonde takele yo mi wonde joma mo wandi ñiwa hoyan yele yo mbokode ndille funange wuro ko godele jafte e hirnange wuro ele yo ko jamñale mon yiye banke natale yo ko yandere ñale nder gale amen jele yo so hirde de hire nder gale amen yele yo ko birtiɗo ɗon fo mayitu gueɗal yele yo ko fo cuddore dune moyitu gueɗal yele yo ko fo kullore dune yo yami yehi yele yo ko debbo ngenari yo gaɗe gelode le yo ko an baba Modimo hay goro ɓuranele yo miri pulala mbiyega tilole yo ko ega tiloyo mbiyega tilole yo ɗum noon jaɓɓoriɗa ni hanki o ko ni wayanno nde kolli ɗi e ñañoji ɗi e buubaji ɗi e pulagu ina weeli ala ko ɓuuri pulagu kadi ne welde e aduna ala ko ɓuuri kadi ne pulagu yodde kono en duttotemo ganduɗa ko ba Adama émission o ko holmo woni an wiyete beela a meeɗi nadde tubakiri walla alqouranil karim walla ni pular o mi natino alquran wayani toon mi naate tibbu kiri mi jaami France e
ɓooyaani heen kono mi naatii heen to jangde to firti a ɓooyaani e jangde tal ɓooyaani e jangde he kono tan joni eɗen mbawi yaɓande namdal ngal ngannduɗaa ka ɗanniyanke nde ɗannotoɗaa nde ko holko tagnama ɗannaade on sahaa tannomi ɗannaade aɗa anndi eɗen haalpulaar en surtout eɗen wiya fuutankoɓe par ce que mi sikki biyo mbi fuutanke woni aadaaji men ko ɗannaade minen komin joom naye komin fulɓe komin joom nayeele eyi kono wan noon mi tawi ko yimɓe ɓe ne ɗannoo kadi gooto fof yaha ɗannoo uddita hakkille mum ƴeewa goɗɗum ɗum ko wonaa e ko woni ko ko ɗum ɗo curiosité naanimi e ɗannungal Allah waɗi haa ɗanniimi par ce que baawa meeɗi ɗannaade laawol gootol arti njaami minene ɗanniimi ƴeewde holko woni kadi ko wonaa tan wonde wuro nayi voilà firti koye nayi jibinaɗaa ɗe wiyete ɗo keddam ɗam ñaldoɓe e mboyi joftida e pundi yaroɓe ɓirɗam toftoro kaɗɗam ene weeli de gaccuɗa ɗum jaaɗa alhamdulillah ko laawol dow ndewɗa walla ko laawol less laawol dow ndewmi ene jahammi ko laawol dow ndewmi ko holnden hitande wonno holnden hitande so tawi no waɗi teskoy 80 de 80 mbiɗa yaara e duuɓi sappo e tati nden jaltuɗa leydi ndi voilà nden jaltumi leydi ndi après babam rewnimi laawol du wallahi gayeji maɓɓe tan mi jeeyata minen ko nayi tan woni cosaan men ko nayi tan min nganndi ko gayi tan jeeya ɗanniɗa wallahi holɗo gandiɗa jippade e leyɗele ɗe gadimi jippaade ko Bruxelles Belgique min jaggi ɗon taxe ha Paris fofde ko min telli ɗon tawmi ɗon kaaw koto mon gonnomi ha mawmi ha mbawmi wawde wadde hunde ha mbawmi liggade naan min jangde ha ɗumi ha dummunaji gokkumi kuccumi e liggey nde ɗanniɗa nde a janggatino toon mi janggino toon après ha fotmi e l'âge de liggade jaami kuccumi e liggey wallahi beele aɗa wawi yerodirde ɗanɗe ne keewi caɗele yimɓe no goyto kono noon e nder leydi ndi hannde so tawi a waɗi ɗum ɓeete ɗiɗi walla tati ko ɗanniyankoɓe ɓuuri heewde ko nannata e leydi ndi kono ɗanniyankoɓe ne jogo caɗele walla mbiyen ko yiiɗi ko yaade hannde no heewi ɗo batti ya garta o rewoɓe less e gurdam mon toon beele aɗa wawi min hen artande min de hannde mbiɗa anndi tan mbaɗatmi yimɓeɓe conseil surtout le sukaaɓe ɓe rewde less e rewde ndemeji hene ɗamnomi sikki tan jarani par ce que minen min ɗannim guel komin cukalon ɓe ganda komi minére ɓe ganda kowoni nane aɓene ñaamen no ha pulaar wirata ni kadi nden on waktu leydi ndi toon ko différent e hannde hannde ene cogotoyat ko so un peu plus compliqué sa yettima toon no wano weerde ni natti waade noon weerde eyi min sikki kadi ɗo e leydi he enen noon eɗen jogui aadaji mbiya tan ko joguiɗa fof ko gonɗa fof sa ɗannaki tan a wonani hay batte walla a jogaki hay batte ɗon noon min sikki tan so ɗum ɗon ittinoma hakkillaji sukaɓe ɓe kokkama hakkillaji noɓe mbawi wonde e leydi he ɓe liggo e leydi he par ce que won minen tamin to min jeeyat gayi ha hannde ko wayno 4 millions 500 neɗɗo hokken yaaha toon so yettima alhamdoulillahi minen amin jogui toon yimɓeɓe ne gara so minen fof amin guurdi amin ñamde amin lelɗo ko jomum ha heeɓa situation ngaji mum jeeya neɗɗo yaaha wona toon duuɓi sappo voilà bon ça ne dépend sensé ɗi mbayi ɗen hoɓɓe bon Allah walla ɗumen jaaha gona toon seeɗa Allah walla ɗumen dañano keɓiɗi kono kam weeɓani so million ngaji nayi e temedere jeeyata nawa e jahaaɗi min sikki sa waɗi ɗum ɗo investir min sikki tan wonko mbawɗa wadde e leydi he ɗo aɗa wawi dañde kadi no jooɗoɗa e leydi he surtout ha feere kadi Allah wallima ka joom nayi ka joom beyi ka joom baali ɗum aɗa jogui ɗum bange sa itti ɗum oɗon kaali sa watti ɗumen a waɗi ɗum investir e nokku goɗɗo mi sikki tan ma dañi no jooɗiɗa e leydi he tawa yaltani leydi ma surtout hannde par ce que hannde en jii hannde France surtout minen tomin goni to amin gandi ko wayno Italie en ɓen hewɓe ne jiiɗi arde France mbiyata ko to woni ɓuuri moƴƴude gurdam Espagne c'est la même chose hannde ko wayno Europe de l'Est kamɓe fof ɓe ngari jiini hay nder Italie je so ngarino yimɓe wonɓe Italie so ngarino noddata ya numéro labane wiye numéro 115 noddata kokke galleji mballe ha dañano gimmori kono hay ɗum joni natti par ce que hannde waɗi saturé heewi ha no feewi ko wayno affaire Europe o ko udditi ko tubakoɓe fof ngari voilà comme noon tubakoɓe ngari kamɓe kadi aɗande kamɓe eɗen e haalpulaar yidde bandu wona yiɗande hoore mum wona anañande bandu kamɓe ne ko woneɓe ɓe ɓuuri wadde privilégié e enen ɓaleɓe ɓe voilà donc noon ko ɗum waɗi hannde
e ɓuri sattude no woruno hannde ni no woruno hanki ni no ɓuri sattude no woruno hanki ni won heen ko ɗanniyankoɓe wonno so ngarti jiyete koye otoji joɗɗi ene jogui galleji joɗɗi ɗum puusi sukaɓeɓe hannde kala hen mbo cikkowo so ɗannaki sirtata ko wiyata ko ala ko waɗi kono hannde oɗo saaha an jeeyaɗo toon to Gurel Saydou Doro Ferlo Mbaalo kono tan beela ko leydi ndi toon to Waalo Fendo ɓurɗa jooɗade walla ga e nder leydi ndi beela wona biftodogo tan mbatta kadi ko France ɓuri jooɗade kono noon ko haalpare ko mbiɗa haalpare yaha garta mi yahatmi hono toon hitande walla lebbi jeeɗati walla lebbi sappo mi arta so manti kadi wonno lebbi ɗiɗi lebbi tati après mi rutto voilà ko gonga mbiɗa ko sukaɓe sa haalde mabɓe hen goɗɗum somin jii par ce que tout wona yimɓe fof jogui le même moyen ɓe danotoɓe yimɓe fof dañjani e dañal ganduɗa won certain dañi won yaaɓe dañɓe Allah walli ɗumen won yaaɓe kadi ganduɗa kadi vraiment kadi dañal ngal ene woodi to haaɗi ko ɗum noon waɗi woto yiiru tan oɗo dañi par ce que Allah fondani a sukaji gila dawaɗen hay ɗo wiite ko gotum wona won yahoɓe tan mbaɗa réussir daña maha galleji cooda otoji won yahoɓe kadi vraiment kadi ɗum kadi sattira ɗumen ko noon tan aduna yaari kono aduna to keɗɗa ɗo mi sikki to keɗɗa ɗo fof sa tinnima ɗon a tinanima ɗon tan aɗa wawi dañde hen par ce que won yimɓe wonɓe ɗo hannde ɓe cohlani yaade France voilà ɓe cohlani ɗannade e min nooram ko toon ɓuuri wonde par ce que mi jogui toon ɓesgu kono sona mi jogui toon ɓesgu hannde mi artanno hannde o Sénégal mi jooɗo voilà gati tigui rigui won wiyoɓe nde neɗɗo yaltata galle baaba wiya somi dañi mi waɗat no mawɗo Farba Sall wiyatno ni o yowama caali ha garta beela ko gonɗon ko toon ko daña ko toon beela oɗon jeeƴi ga e leydi ndi konngol men naani so pecce Sénégal peccama ɗanniyankoɓe wonno mbaɗata an so tawi ɗo jetti baaba ɓuuri konnadi ɗo beela aɗa yeeƴi ɗon tigui rigui gonga sukaɓe oɗon banggue ɗanniyankoɓe Sénégal en tinni surtout enen haalpulaar min sikki Sénégal e fof ni wona tan haalpulaar enen woni gurdam men tan koɗɗan sa so lewru maayi puis voilà première temps ko ƴeewa galle ma taw gurdam mum no wayi likkita ɗum ko heddi ko taw won responsabilité ji jiiɗa won hen koye pooji koɗi ɓe hen koye appartement ji koɗi alors donc ɓe pooji ɓe ɗum kadi ɓen ɓuuri weɓande kadi ɓen tawa ene yimɓe hewɓe ne en ɗum ene mbawi rendude gueɗe kewɗe sa waɗi appartement noon ça peut ko ça peut plus compliqué ɓuuri sabde seeɗa eyyi ɗum kadi vraiment oɗon banggue kadi weeɓani e sono ɓenni affaire kam ko wayno wonanɓe toon ɓe gonani ko Sénégal par ce que neɗɗo dañi fof ko ga artirata ko artirat ga neldat ga waɗat ƴeewat hunde kadi ko ɓurti ɗum ƴeewa ko wawi wadde walla ƴeewa ko wawi maade walla ƴeewa ko wawi wadde hay to tout faire fe eyyi ko heddi ko noon yimɓe won yimɓe tan kadi vraiment ɗum heewani men kadi vraiment won yaaro banggal koyngal gongal ɗum kam heewani men alhamdulillah ɗum noon heewani men ko ɗon duttoɗen e debbo gawlo jontaɗo Digui Seck ko holde puɗɗiɗa yimde walla a artan baaba men ko askinoɓe ko yimoɓe tan mbiɗa ya naati hen ko noon woori mi artan taw ɓe mbi gawlo war ko tawɗa bonnatama kono ɓe mbi ɓisondo goñoto ɓisondo goñoto ka goñiɗo jogo eyyi sa ari a tawi ko tawɗa jinnama ko ɗum tan nanggata ko ɓuuri sirde ko kadi gawla ko nanggal tingal en tiiɗi emin titto min ɓaggi ka joguiɗo diɗɗal walla groupe ka joguiɗo groupe maɗa yima walla ko an tan eyyi mbeɗa yima min tan goto kadi mbeɗa yimɗa e groupe wonto yahata ko min tan goto kadi wonto wonata kadi koye groupe jaaɗen hande oɗo saaha so tawi en ƴettiɗo batti yimde ina waɗi ɓe mbimami wona gawlo cuddungu mi wona gawlo indi mi wona gawlo naggam beele emin mbawi andude Digui gawlo holon dikko gawlo gawlo tan gawlo farba tan farba hoore mum dikko gawlo han guila jibina par ce que mbeɗe nde janggumi jimirdi ko guila ala no ponmi guila min pamɗi min joddo e jinnaɓe amen ene janggina min ene jima min defta hen ene jima min defta hen ene jima min defta hen ha no fotini hande non woori en calmini ɗo Samba Gawlo Seck gorko mo poolel awlel walla poolel jawɓe fof ko gotum wona ko ɗum jaɓanten joni ko yimde to beela aɗa hebli pour yaltinde album inchallah so Allah newni mbeɗa yiiɗi wonko puɗɗiɗa hen
aha mi yaltini singuel goto woni Daoudou Moussa o joni kadi to gummiɗo mbiɗa yabana goɗɗo Daoudou Moussa Daoudou Gueddade Maymouna Tafsir meman min hen seeɗa yo ar hayyo Daoudou Moussa jeeyo si woli yo sambañi mbeɗe konto dole wali ngay ala gaynako si woli yo sambañi mbeɗe ko jalte coyne jiye golle bawɗo si woli yo sambañi mbeɗe hayo Daoudou Moussa bandu Haruna Moussa si woli yo sambañi mbeɗe Daoudou mo Gueddade so ko yalla yawur cella si woli yo sambañi mbeɗe sayeki to paale ho ko Daoudou Moussa ari sayeki ensemble ko Daoudou Moussa ari jarama en calmini ceerna Abou Dia Rugili e may Dieynaba Malal Ndongo en calminiɓe gonga Mamoudou Abdoul Nia gorko mo champion en calminiɓe ko wona ko ɗum ko weltare tigui rigui ɗum puɗɗoriɗa ɗo beela a meeɗi joddade Daoudou e min meeɗi joddade nde waɗi singuel o caggal nde mbaɗɗa ɗum on joddi kalanda ɗum walla ko hono e ne banmi singuel o ha paari dañi to dogumi ɗum koye Mamadou Issa Nia salminimo jorimoma gaddumi singuel o dokkumomi mbimi wanni Daouda Dia singuel joni noon jimmi noon jimmi ko balla kam mi yettini Daouda par ce que sa yaltinini neɗɗo singuel weeli ko dokka ɗum heeɗo anda tiñi ɗum jaami ko Mamadou Issa o wi ham ala probléme ñande woni Daouda Dia joguino programme horko ƴere garmi montumi jimmi o welti o dillini hoore o wi ham bisimillah nde ɓe garti ɓe jano ɓe joguino wonto ɓe jano ɓe garti Mamadou Issa noddi kam jaami to makko jetti min joddi min calmodiri min kaldi kadi o waɗanimi ko gawlo yiɗi waɗaneɗo ko itti hunde o rokkimi o wi ham bisimilla ma o wi kadi mi yima kadi mi wattema hakkille no fewi jimmi ko sa ari Dakar gara galle jindira eyyi guila garmi noon hawre coronavirus o ko noon Allah ñawri non way hande koko decca ɗum hanti ala gontu ko wona ko ɗum beela a meeɗi noddede radio ji walla télé ji no radio ji mi nodde ko lawol gotol radio Ndendoor Fouta to meeɗi nodde toon lawol gotol mais à part ɗum kam télé firti ko hande fuɗɗi e émission holmo woni an kono waɗi manore joni ha fawa ɗon feɗino ma dottuɗen e Ba Adama garten joni o ko Sénégal naaɓe wuurɓe gurdam walla aduna no wuuri gurdam hande musɗam oɗo boros bonɗo biyeteɗo coronavirus walla covid 19 ɓe mbi corona mbiɗen koko horana saabu ha joni nane peeji gam yiite ko safrata ɗum e holno gurduɗon toon no Sénégal naaɓe ɓe no guurde refi o toon caggal leydi kono hakkude mon e Macky Sall hol caɗele ɗe ɓurɗon dañde oɗo saaha kono ma en gar kadi ni mbaɗa morlal hakkude ma kadi ni e Baba Baydy Mal saabu guila e ɓooyi sangaji hitande ujunnaji 253 1953 on gondi ani Baba Mal kono aran min e gurdam Sénégal naaɓe eɗo batti covid o e hakkude mon e mawɗo leydi Sénégal woni mawɗo Macky Sall jarama Mody sono mini corona o kam so Allah ko musiba ganduɗa telliɗo e aduna he fof wona Sénégal wona ɗum monde entier mbiɗa yiyani des fois so yimɓe ɓe kalɗumen ɗo on kaldirta ɗum meni jala par ce que ɓe ganduɗa ko woni corona par ce que ko waɗe aduna he ko hande aduna o en jii tan hande aduna waɗi stoppé tan darima net à cause de corona surtout en Europe won usinaji tan ganduɗa permuɗo won société tan permuɗi ça fait hitande ɓe liggaki yimɓe men nen ɗo garti ça fait hitande liggaki won hen hewɓe ne binde lettre uji e affaire licencement ji pour affaire à cause de corona o hande corona koko mbiɗon koni hori yimɓe koronima ɗum yitande ɗum damal
so ɗum ɓenni affaire ɗon ene tampini yimɓeɓe tampini yimɓeɓe banggue ɗi fof par ce que joom galleji hayto neɗɗo noon woni hen yimɓe hewɓe hannde ene mbaɗi enquête pour affaire joni holto jogori holno affaire mumen ne jogori waade janngo ngati eɗen binde lettre uji licencement ji corona o ko isnaji ɗi e galleji kewɗi surtout ko wayno restauration ngaji en walla ko wayno wucce baaruji en walla cinéma ji en walla gueɗe mbaɗe noon fof koko uddi affaire culture fof koko uddi affaire culture ko uddi hakkude mon e mawɗo leydi o beela ko waɗi koko artan min ɗon hakkude mon e mawɗo leydi o minen hakkude men mawɗo leydi o ko mawɗo leydi moƴƴo ballo Sénégal jiɗɗo Sénégal e jiɗɗo vraiment Sénégal e ballo ko waɗi ko o waɗi hunde hay président goto hay ɗum hay waɗani holko waɗi ko président hay goto waɗani par ce que ndew premièrement nde affaire corona o ari en jii ko ƴeftuɗo e kalis leydi ko non seulement moyen Sénégal ne waɗi limité kono waɗi tout sacrifice hawo ƴefti ñamde wallita miskineɓe o waɗi tout sacrifié hawo ƴefti plus de 12 milliards et quelque o neldi pour affaire onon wonɓe caggal leydi ɗi mbiyatno wonɓe diaspora ɓe hakkude mon e makko hakkude amen e makko minen de min mbiɗa yaha yimɓe min comme sincèrement comme neɗɗo ngannduɗa daraniɗo kanko président to mbiɗa yahay foyeji he mbiɗa yahay appartement ji mbiɗa yaha yimɓe min mbiɗa yiya kono à 80% yimɓe ɓe kaaldami min personnellement ene jiiɗi président eɓe jiiɗi président par ce que hay ɗo hikka nde ittuɗo kaalis o neldi toon nde walli yimɓe hewɓe walli yimɓe hewɓe yimɓe au contraire ko yimɓe kalata ko par ce que kadi kaalis o ari toon nde woni yimɓe ne jooɗo taw min tan min mo jiiɗa ɗo tan min nayi dossier de consulat Sénégal plus de 400 personnes mais feccere hen heeɓi nodduma jarma mbiya voilà mine min ligga ça fait 3 mois ɗo batti heɓde kayitaji ɗini hakkude consulat ji ɗi e to beela ala coowo baɗowo saaha foof toon batto hebde goyde nde président ari wi ko balle sénégalais ji ko wonduɗo woni wallude sénégalais ko wonduɗo e leydi he ɗanniyanke ko mbaɗanana ɗum facilité ko wayno kayitaji par ce que kayitaji so ngala ala fof hay woni premiére yummo ko dentité carte d'identité sénégalais de par ce que ala ɗum heɓata passeport so ala passeport a heɓata carte séjour voilà donc noon Allah walli min o addani machine ngaji mbaɗa toon pour affaire carte d'identité Allah walli min o haalani consul o haalani les ambassadeurs uji ɗi o wiɓe mbari appui Sénégal naaɓe wonɓe toon yiɓɓi kayitaji ɓe voilà balleɓe o haali hay Mauritanie ji gonɗi toon réfugié sénégalais ɗi o wi balleɓe koɓe mbaɗi ɗum kono ɓe guurdi kono koɓe sénégalais ji anani ko ɗum waɗi consulat o dari hen consulat waɗa ɗo déposé hande passeport avant covid o en 3 jours keɓa en 3 jours balɗe tati so taw ko même taw woni ko urgent joguiɗa minen ami mbaɗa hen intervention ngaji tout le temps bon taw woni ko même joguiɗa ko probléme aɗa jogui walla aɗa jogui urgent wayno rendez-vous préfecture walla aɗa hoɗi to woɗɗi walla wawa wadde yaha garta walla ka mawɗo ɓe mbaɗatma le même jour sa waɗi déposé le soir mbaɗa retiré carte ma passeport ma ɗum meeɗa yiyede ko président Macky Sall ari ko waɗi ɗumen ɗum meeɗa yiyede affaire ɗanniyankoɓe meeɗa yiyede ɗanniyankoɓe eɗen keddora hojomaji joyyi joni noon en peccat ɗum ko hakkude ma e Elhadj Baba Baydy Mal gartanamin hen hakkude ma Elhadj Baba Baydy Mal so marti hen mi arta ko jinmi e ko haalde somi haali président Macky Sall ɗum haali Baba Mal ko yimɓe ganduɗa ɓe jinmi ko Baba Mal mi andi Baba Mal mbiɗa yaara e duuɓi 16 gandumumi ko mois de septembre 86 à UNESCO par intermédiaire de cousin makko ganani guila nde noon Allah waɗi min goni vraiment sehilaɓe hankkadi ha wonti ɓingu yumma ittini vraiment hankkadin sehilagal ngal ɓurti hankkadin sehilagal wonti ɓingu yumma wayno hay afam min joginema ko Baba Mal aɗa jogui afmam innirɗa Baba Mal mi jogui afam wiyete ko Baba Mal wiyete voilà donc noon Baba Mal mi andi e Baba Mal fewi par ce que mi mbaɗi suivre Baba Mal Europe no fewi min jeehi Belgique min jeehi Anvers min jeehi Hollande min jeehi Londres min jeehi partout pour wadde suivre Baba Mal hande o no jiruɗa nanka o jaafaɗa nanka o e photo men janggo nanka aɗa andi Baba Mal koko mbiyatmi ko Baba Mal ko waɗi yimoɓe par ce que pourquoi
par ce que gila ko ɓooyi so yimima nda neɗɗo fof gadduɗo jonɗi makko wiya nanka alors donc ɗum itti watti ɗumen ka wawi kaya voilà donc o watti ɗumen ɗum pour wallude miskineɓe sukaɓe ɓe eno liggori no kalaten ni hande vraiment nanka hande ene waɗi implanté e aduna e France e ɗo e partout e jii ko waɗata Podor ko alors donc noon Baba Mal mbiɗa sikki tan haalpulaar en woni koɓe ganda e Baba Mal voilà ene noon neɗɗo men tant que Allah yo Allah juutnu gurdam o tant que neɗɗo ne wuuri noon enen toujours ko ni tan mbaten ma wota Allah yawtu ma yatan après mbi an kaari koni voilà wallahi ɗum noon min beltima konngol mbaynigo a waynoto konngol mbaynigo mi salmini on avant tout mi jaarima an Mody mi jaarima Abou Samba Diop ko neɗɗo gorko kadi ne geddiyanke mi jaari équipe o fof tawi aussi mom Abdoulaye Moussa Kébé e mi jaari mbaɗa on encourage pour affaire ɗum ɗo gati affaire pulaagu ko tinnuɗe woni tinnade noon ko anndude hanki mum anndude hoore mum par ce que si neɗɗo so annda hoore mum tan sa renan sa yii ka majjoowo way par ce que minen ko to min mawni somin jolonomi mbawi wontude gon ɗum kono Allah waɗi tan min jiiɗi tan min keddi tan e ko woni e komin goni ko tan ha wonde taw min majjata so janggo e jam ko vraiment mi waɗo encouragé mi weltima ko mbaɗɗon kam ɗo hannde invité ko mi namno tan mi ñaago sukaɓe leydi haalpulaar yoɓe tinno e koye maɓɓe ɓe tinno e pulaagu tinno e koye maɓɓe tinno e pulaagu Digui Seck koko waynete mbaynortoɗa ko jimol daɓɓol hojomaji men gasi ha laaɓi yela yo ne bundudiri ɓe ndare babajo jammaganda kode gila leydi bonnani ali baka baba wo jammanga wo jaba ali baka yo wolde fina suɗo yele ko sale ñagonta ko jawdi ko sale molo mawcudorer saɗaro kabiye kay ɓamro ku jogiɗo sawri ganda ko danja ko samayi ɓernde maɗa lelo soko biyene yaka yo tan ko na wari ɓooyi juuti ene ada mbe jorela yele o yitti mbarango hokki aliw gorel ye la yele ko kanko woni bama ko baba Jalla Moussa nde ɓe keɓi cangol ko golo libita wara nde ɓe keɓi banjagara ko golo libita wara dadungal tataɓat ko cusɗoran memata ɗon gol wartamo gurwaji ngoyela yele bamodi mi salmini bandiraɓe foof kadi kala ko ala sababu nde moƴƴani nde wononene fof ko sababu tagirɗen mbeɗa salmina ɗo Sidiki Sall lamtoro Bour Guédé mbeɗa salminamo mbeɗa juuromo lamtoro Sidiki Sall Sidiki Sall mbeɗa salminamo mbeɗa juuromo kadi mi weltanimomo kadi mi salmini bandiraɓe foof mi weltanima bandiraɓe foof mi yaltini premier singuel mbeɗa mi programme yaltinde deuxiéme singuel Ba Mody Ba mi jarnimama ɗum noon Allah jarama on jarama tonggode capanɗe jeetati en jetti bandiraɓe haade men yaadi noon baabo ceerno Amadou Mody Ba o waggani konngol gorko mo tariji tar gudde nammadi nokku cilloɗi jaabi e mucciteɗi ko waaju ko noon mbaynortoɗen e kala saaha o wi bandiraɓe wojere hirsama e Dakar moni fof heeɓi e wojere nde woodi biɗo beela ina wona o wi ala namnotoɗa ko holno wonirata o wi holno wonirata o wi wonirata ko ni nde wojere nde hirsande moni fof nde ari nde wi mi yaafima gueɗolam moni fof nde ari nde wi mi yaafima gueɗolam ha yimɓeɓe kawri ɗum ko konngol Amadou Mody Ba walla mbiyen baba Amadou Mody Ba lollirɗo hamme fayomo tariji tar gudde nammadi kono en jetti kadi baɗɗo en ni ko Isma Amadou Dia joom Diawa Dia tisi ko on tigui ɓurni en oɗo wutti en jettimo gonɗo toon to Tali Diallo ɗum noon jokkon hayu caat en ndey Fatou en Amadou Touré en
isma dia ngara ɓornaɓe sabu ɓen mbaɗata feere hamin jiye ɓen ɓe jeyetaki ɓornon ɓen e woɓɓe e Digui Seck en fof isma Amadou Dia ɓornu ɓen en jetti ceerno Aliou Ka ceerno Mamoudou Harouna ceerno Alhassane Ba ceerno Mouhamadou Sammodi en jettiɓe no feewi sabu ko accuɓe hakkillaji mumen e ɗeɗo golle batteɗe hano hannirta ni tonggode capanɗe jeetati ko ɗo waynori tawata caggal to no mbimi ni ko Ndeye Fatouma Sali e Signe Mansour e Amadou Touré taw wonno koɗo men ko Ba Adama e Digui Seck Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo hawrude wele Mamoudou mbeɗa jarno hen rimɓamɓe foof mbeɗa jarno hen rimɓamɓe foof tuggande ma wonɓe France ha Congo ha wonɓe Sénégal ha wonɓe Fouta men foof onon fof mbeɗa salmini on mbeɗa juuro on mbeɗa weltano on pour toujours jarama